mon rewɓe Africa hayo yam yo hayo yam ye hayo yam yo hayo yam ye hayo yam rewɓe Afrique jarama on jarama. Assalamu alaikum bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal jettuɗen Allah en cuule Mouhamadou Thioubadou ɓurɗo windere en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasila men Nouroudine Hammad Aliou en dewre makko en juurima ɗon dendagal seremɓe furankoɓe en jetti Allah kadi no hokki en kadi hande cellal hokki en coftal ha mbawɗen adde joɗanade ɗo e bandiraɓeɓe e jonde men ne gowɗen ɗen joɗanade ɓe kala saaha taw ko émission meɗen pattam lamu émission keeriwiɗo rewɓe tan woni émission debbo Africa taw ko ɓinguel mon baɗiragel mon barragel mon dewel Sali Dia debbo mo Agnam Liduɓe Lidou Bano Buuɗi sippatoroɓe sippata jamdi heewi waɗande on wadde noon en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe e dendagal ardiɓe galle ɓe hande kadi eɗen bismiɗo debbo Africa debbo kadi notiɗo inde muɗum tigui takɗo kadi debbo wiyede debbo Africa woni no mbiɗen ni sen jetti émission debbo Africa ko pour yilade rewɓe ɓe ganduɗa mbaɗani baissé les bras rewɓe ɓe ganduɗa ko rewɓe daddiɓe tigui tiiɗi ha batti wiyede tigui taw ko baroɗe dewwe tawno eɗen gandi wiyama barodi dewre gurdi foof kono wiyama sa renaki ni ko barodi dewri wawi ɗum noon noon ko debbo mo fadani tan e gorko ko debbo dariɗo tigui e daranade e kala ɓesgu fuutankoɓe e walla noon daranade kala ndimago rewɓe on noon wiyete ko Fatimata Gaye o jeeyako to e walalde walla mbiyen to e siwre kono noon sen beelama mbiyen ko debbo mo fuuta kala nde tawno so tawi haalpureɓe mbi so tawi ɓiɗɗo moƴƴi ko ɓi yummum tan kono noon so tawi ɓiɗɗo kadi so ɓiɗɗo boni ko ɓi yummum tan kono noon so ɓiɗɗo moƴƴi ko ɓi yimɓe foof wadde noon Fatimata Gaye ko mbadde hamo présenté ko en tant que debbo fuutanke debbo fulɓe kala Fatimata Gaye a salminama a juurama bisimilla ma e émission meɗen debbo Africa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mi salmini dendagal bandiraɓe mi wi on mba mi salmini PDG galle o monsieur Daouda Dia mi salmini mi juurima directeur Abou Diop mi salminima An Sali Dia mi salmini dendagal équipe Pindi TV onon fof e kuuɓal mi salmini mi juurima kadi mi weltanima on mi salmini Harouna Dia e dendagal famille ji ɗi noon Allah jarama on jarama. Allah jarama jarama Seydi Gaye min calmirma min juurimama min beltinimama kadi e notago ngo en calmini ɗon enen juurima ardiɓe galle ɓe bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia e mawnum Harouna Moussa Dia ha toto Burkina Faso ko noon tigui directeur général Kaw Samba Diop en dewre mabɓe tan en calmini personnel Pindi kala e kuuɓal tata Fatimata Gaye woni no mbimi ni ka debbo fuutanke ko debbo mo Sénégal debbo mo Mauritanie kono noon ko jooɗiɗo to e Canada min mbawi andude seeɗa e gurdam tata Fatimata Gaye ɗo e fuuta meɗen beele ko fuuta jibina beele ko toon janggi beele ko toon mawni. Eyyi ha joni haade marde on question miɗo jokka calminali ɗi mi salmini ardiɓe diine e aadaji Sénégal mi salmini sernaɓe men waliyaɓe men min ñaguima duwaw kadi min calmini son excellence président Macky Sall amin mbaɗa félicité Afrique foof e ko dañi hande ardade Afrique foof amin mbaɗa kadi félicité kadi Sénégal foof e machallah e oɗo coupe dañaɗo paɗetenoɗo guila ko ɓooyi yetti hande ɗum noon amin jetta Allah amin jetta lion ji ɗi machallah baroɗe gadduɗe ɗum ɗo ɗe amin jettamo kadi kanko son excellence président Macky Sall o dañi wune nde tawno hewɓe ndewi ɗo kono ko hande Allah yamiri ɗum noon en jetti Allah no fewi kadi ken weltiɓe no fewi machallah en jii hande union en jii unité hande baɗɗo e ko kewno joljole bannoɗe ɗeɗe kadi ɓennude élection locale o kadi machallah eɗen duwono kadi dendagal jooɗiɓe ɓe Allah yamiri kadi dañi wonde maire wonde maire uji eɗen duwonoɓe yooɓe jogoro jaam kamɓe foof sans exception hay goto amin amin ya Allah e kadi kamɓe yinnoɓe ɓe donki ɓe kadi eɗen duwonoɓe kadi e mbaɗaɓe massaw du courage e kala baɗɗo osé kamɓe mbiyata kala baɗowo osé combat ene waɗa risque perdre mais mo meeɗa wadde osé on kam kamɓe mbiyata on kam perdi gila ko ɓooyi ɗum noon kamɓe ƴettunoɓe engagement ji nadde e ɗum ɗo ɓe kamɓene eɗen mbaɗaɓe eɗen mbiyaɓe félicitation kadi eɗen duwanoɓe eɗen mbiyaɓe du courage
ɗum noon sa arti e hol ngel ɗo Fatimata Gaye woni debbo Fouta min woni debbo Fouta min woni debbo Africa ɗum noon émission debbo Afrique o ko hunde nde jeeɓatmi hunde kadi weldemi nde wonno Afrique ko hunde nde jinmi e Fouta kadi ko hunde nde jinmi ko ɗum waɗi hay indam Facebook mbiyatemi ko sokhna Foutamata Gaye hay hande mbeɗa ƴeewa message uji sehilaɓe tubakoɓe wiyoɓe madame Fouta madame Fouta ɗum noon ko yidde Fouta jeeyede toon andi toon mawni toon dawi toon paale hirdoyi dambeji jabbi hiwi wekki aawi lori paras lori tamate eyyi machallah kala golle Fouta mi waɗi ɗum noon min komi debbo Fouta komi debbo Africa wadde kadi ko Fouta kadi jangguɗa wadde sen beelama mbiyen jeunesse ma fof ko Fouta mbaɗɗa a jangguini Pulaar mi jangguini e Fouta mi janggi e Fouta mi jangguini e Fouta mi jangguini Pulaar duuɓi 7 ko PIP gonnomi programme intégré de Podor mi jangguini Pulaar woni actrice de développement communautaire guila Fouta ha ɗo e Dakar Guédiawaye e Thiaroye min dañatno ɗo mi waɗi ɗo supervisé plus de 20 classes les années somin mbawi andude ko hollin anneji wonno mbaɗa andi ɗum ɓooyide génératrice de revenu ɓoyan 2000 ɗum noon ko hunde nde gandumi kadi nde jinmi développement communautaire ɗum ko hunde nde jinmi gonga sa wi 2000 ɓooyani ko wayno catwale en foof mbiyata ko ɓooyi nde tawno nden so ɗum ittama e duuɓi mabɓe ko seeɗa heddoto wadde noon wiyede tan caggal nde min gandi ka debbo Foutanke hande jooɗiɗa ko Canada enen fof eɗen gandi nesuji gona gotum koɗanɗe gona goote jikkuji gona gooti nde gumbiɗa ɗo en tant que debbo Foutanke woni no mbiɗani gawannoɗo ene rema ene ayna ene waɗa fof kala ko debbo Foutanke ene waɗa yaaha leyɗele tubakoɓe nde natɗa Canada nde holno ɗum wama holno ɗum wayema holno mbaɗiɗa intégré e nder Canada e holno guurduɗa ɗum nde garɗa o début eyyi wona hunde wemde kono so Allah yamiri ko ganduɗa wona gandal ma wona ngaluma rokkuma tan ko Allah kadi continde walludema no gurduɗa toon e ɗum ko gueɗe Allah e Allah eɗen jetta ɗum no fewi eɗen jetta Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam nde tawno ko hunde mawde e woni ɗon ummade to jibinaɗa to mawnuɗa to ganduɗa jahata andana haydara ko wayno neige koye télé tan jeeɓanoɗa ɗum gara hankkadi koɗa hen kono alay saago woda ko nandinɗa korɓale neige ɗe so mbeɗa yaɓɓa hen mbeɗa haɓɓi paɗam nandatami min tan koye korɓale walo ɗe ko ɗon tan jaggalmi ɗum korɓale walo ɗe ena ara ɗo loforde banno ene yoori fotani neige one ko noon ɗum waɗi saaha en ɓuura weldemi instant mo neige o samato aɗa waɗi juuɗe ma e poche aɗa waɗi gaŋuji aɗa yaaha saaha fof kadi peroɗa guila ne woni condi ɗum ɓuurmi susde kono so woni tawi korɓale hankkadi saaha tawa kadi waɗa glissé ɗon hankkadi mbattata yarude ko siège kono noon saɗa yaaha hen aɗa andi ne waɗi différence eew kadi aɗan climat wona gotum enen eɗen gandi Fouta no way wulde gummoɗa e Fouta e nguleyko muɗum jaaha e Canada surtout ene wiye ene jeeya e leydi ɓurdi jangde e aduna he kadi eɗen gandi kadi Sénégal naaɓe mata ko joni walla Mauritanie naaɓe en kewano Canada no ɓiɓɓe meɗen kewiri français ne ko way noon beele nde jaaɗa toon nde a yewaka ko mawɗum wuuro gadinomi yaade ngo wonno ko Nova Scotia e Halifax toon ene yeewi seeɗa kono nde jinmi uddude nde puɗɗimi jangde tawmi tan min aɗani komi entrepreneur ko ɗum ko ɗum jibdinami min l' entrepreneuriat ko hunde nde jinmi komi bana komi business woman donc so tawi a wi aɗa yaha aɗa jokka école o a yewete saaha toon aɗa andi jangdeji mabɓe aɗa wonani goto an tan goto e classe eyo so ɗum ala ko heddi ko en ligne gona galle ma aɗa jangguina hoore maɗa woni mawɗo a wawata wadde concentré eyo ɗum waɗi min mbimi jinmi ko ruttade jinmi ko uddidde bitik ɓe mbi kam hay ɗum koma jangga eyo hay uddide boutique ma jangge boutique koma jangga est ce que hay ɗum tan koma duttanimi jangde kay ha mbanmi hen plan d' affaire woni business plan
e wona hono ɗo tan jaaha coin de rue tan tan guddita burkil ma joɗɗa non toon a waɗana ɗum étude mbaɗana ɗum business plan eya ɗum wadde emin nani elle aɗa jogui toon boutique mo ganduɗa ko boutique traditionnel ne jeeya toon ko lacciri ne gueɗe meɗen ne yeeya booɓi e barmeji min nawa comci e gueɗe mbaɗe noon mais ɗum holno mbaɗirta ɗum transport ittu ɗum ɗo eɗa nawa ɗum toon koye conteneur uji mbatta mi weeɓi ha guitta ɗum ɗo nawa ɗum Canada aɗa yeewi ɗum toon min nawa hay jaaɓe e murtode machallah eyi wadde ɗum ko fuurankagal ngal ha joni nawrma ɗum ɗum koko wonema ko maydiɗo yidde fuura nde yidde fuurankagal comci fuuta ewa e ñamele fuuta min mi waɗi Canada machallah duuɓi 16 ne famɗi garata e gallam taw mi ala lacciri e haako walla mi ala maaro e liɗɗi ɗum kam toujours mbeɗa jogo ɗum hayso mbeɗa yahanno université mi waɗat dekko mi ƴettata mbuusa haako congel ɗo mi yaha ha mi yaha cafétéria tawa an kadi fuɗɗima décongel wultina e micro on lacciri ñama haako koye mbira ɗum ɗum gotto kewmi ñamde université mi yaha mi ƴeewa ƴetto e café mi fawa a fami mi addo e kafa mi fawa kono somi ari mi defata haako ha heew mi waɗa congelé so mbeɗa dawa somi heewani ɗum ɗon feewi ƴettami ko mbuusa haako mi ƴetta mbuusa lacciri mi waɗa e saka mi yaha machallah Seydi Gaye wadde a weltanama wadde ko wiyede enen fof ɗen gandi Fatimata Gaye caggal nde woni Canada ene hollo toon fuurankagal kadi won gueɗe goɗɗe ɗe dillata taw ko gueɗe pelle taw ko pelle nafooje e nder Fouta minen fof min gandi ka présidente union l' émergence du Fouta min mbawi andude fedde nde holde cosɗa ɗum eyyi union pour l' émergence du Fouta ko caggal nde mbanmi 2008 2009 mbanmi démarré Afrique Fouta Vision Afrique Fouta Vision Afrique Fouta Vision woni épicerie et restaurant en même temps ne jogui mode textile comme pour aider les immigrants à retrouver les saveurs de leur enfance et rendre accessible aussi québécois les québécois de Thiès tawa ene mbaɗa découvrir ñamele men e koltuji men aɗa andi ko hunde nde ɓe jiiɗi donc Afrique Fouta Vision yeehi ha dañi duuɓi 5 aɗa andi tout le temps a wonari hunde a tan aɗa jangga aɗa ɓeydo janggude tout le temps ka janggoɗa aɗa keeya kadi aɗa ɓeydo nde janomi ha ɓooyi nannumi hen social e aɗani noon ɓe mbi wawa wondude tan ɗo gotel social on jaami kadi mbaɗoymi enregistré fondation mission humanitaire pour le développement des jeunes du Fouta e on dañmi probléme enregistrement o ya garta ha battumi tan des jeunes metene ɓuura yajde par ce que toon saɗa waɗa enregistré toon alay saago daña mission toon d' abord so fari noon yaaha ailleurs e Allah waɗi min keptina au niveau registre des entreprises Québec min keptina fédéral comme organisme de bienfaisance publique ko ganduɗa weeɓani dañi toon numéro de charité min dañi numéro de charité ɗum noon hankkadi wonti mission humanitaire hankkadi oɗon dokke balle pour wonɓe toon ɓe les femmes victimes de violence conjugale les itinérants e wadde accueillir aɗa wallodira e immigrant ji par ce que sa ƴeewi hoorema tan aɗa andi garɗo hande o déjà an a waɗi toon duuɓi 16 ma won garɗo hande mo wat bénéficier expérience ma an sa ari ma wallumo e bon choix yaade soit janggoyde e saaha hewɓe ne kewi ɗum diwde sa ari tan sa renaki jiyata ko liggade e neldude nde e tôt ou tard a ruttanto jangde nde ton ko noon way sa ari ma heño jiiɗa diwde e janggude kono tôt ou tard a dañat blocage uji alay saago duttanoɗa jangde nde e jangde nde min mbawi andude hono yarata beele ko jangde nde ganduɗa ko privé a yoɓat walla ko laamu ngu tan jangguintuma sa hankkadi sa ari so tawi a dañani taw kayitaji ɗum a yoɓat et c'est cher e ne seeri 4 mois tan aɗa wawi yobde million ngaji kono so tawi noon kadi a heptinama toon hankkadi wayno jibinaɗo toon ni aɗa wawi wadde session 4 mois taw ko hedde $2000 joɓata taw ko million goto walla ko manque ɗum donc ɗum ko bénéfice kadi sa ari e waɗama évalué a jokkiri ko gadduɗa e jangde ko pertata quel que soit ko jangguɗa sa ari wonko ɗum wallatma nde wonno mawɗo ene waɗi no ɓettirte kadi so tawi kadi won niveau mo joguiɗa ene waɗi mo dañata wodoto puɗɗitoriɗa fuɗɗitta ko à 0
kadi jangde mawɗo kadi ko hunde wande fayida andragogie ko ene waɗi galleji ene dusodira e mawɓe kadi ene ko hunde wande fayida dal e wadde somin paami ko haalpular wiyata ko jangde neɗɗo mawnirta ɗum neɗɗo janggat tan ha maaya mi wona ala min mi mawni mi wonta jangude mi tawno kadi jangde gasata aɗa jangguide e guiƴiraɓe jinnaɓe ma ni kana annene kadi aɗa wawi jangguide ɓiɓɓe ma donc ɗum ɗon wona caɗele wadde caggal nde Fatimata Gaye woni présidente union l'émergence du Fouta a keeri fedde nde kan kariyanɗa ɗum ko ɓiɓɓe Fuutankooɓe fedde nde kalannomi mission humanitaire pour le développement des jeunes ko on wonti hannde union pour l'émergence du Fouta on wonti union pour l'émergence du Fouta ɗum ko nde min ngari ga henne 2009 min mbaɗi enregistré min ngari ɗo kadi min keptina en mai 2014 keɓɗon ɗo récépissé moɗon ɗo e Sénégal min keptina ɗo d' abord comme association min keptina comme association joni noon min batti ɗum min change inde nde pour wontude ONG par ce que gadane nde min keptina comme fondation Canada e Québec min gari ɗo e Sénégal yidde heptinede comme fondation ɓe mbi ala comme gona taw quelques années nde mbawa wontude fondation joni noon e nder ɗum ɗo e nder union pour l'émergence du Fouta o min nanni hen kadi amin jogui 120 cellules kala hen cellule min mbaɗi hen créé GPF woni le réseau des femmes rurales actives pour le plan Sénégal émergent par ce que aɗa andi hande rewɓe ene dokka gueɗal manggal machallah e nder oɗo plan Sénégal émergent baɗɗo fayida mo ganduɗa o hande ndema e awo e gaynaka ene jogui hen place muɗum te enen Fuutankoɓe machallah ko ɗum woni activité ji men eyo heddi hankkadi ko alay saago ko ndemaji men hankkadi waɗe yimɓe waɗe innové waɗe industrialisé daña kadi valeur ajouté e nder ko waɗete ko koye on cadre union pour l'émergence du Fouta hannde e gollodirta e le réseau des femmes rurales parce que ko GPF mo ganduɗa kala waɗɓe créeɓe cellule keptini cellule men comme GIE dañat kadi GPF te GPF ɓuuri webde eyo de hande Podor sa waɗi 2500 francs aɗa wawi heɓtinde GPF alors que GIE o comment mbaɗa hedde 100 000 walla 120 000 ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa gueɗe baɗɗe fayida kadi so tawi jomumen mbaɗi ɗum balle daña business plan daña business plan wadde eɗen mbawi wiide fedde nde caggal nde heptina ɗo e Sénégal nawɗandi ko Fouta beele wonko fedde nde fuɗɗi wadde e nder Fouta to way hande machallah eɗen jara caggal nde mbaɗɗen 7 édition Canada 7 édition pendant duuɓi 7 hitande fo eɗen mbaɗa événement ji pour hollirde culture men to Canada to ko holon mois Montréal ko holon mois mbatta Montréal en mbaɗi toon duuɓi 7 ko duuɓi 7 ha koye duuɓi 7 eyyi kono beele ka jagguɗo tan kala mois mbaɗa ɗum walla ko min kewi waɗi ɗum ko été min kewi waɗi ɗum ko juillet en août en juillet en août en min mbaɗi décentralisé noon ça fait 3 ans ko e nder Sénégal précisément walalde duuɓi 3 ɗiɗo ko walalde min mbaɗi ɗum min mbaɗi 2017 72 heures ko forum forum des femmes rurales 2017 min noddi expert uji Fuutankoɓe ngari machallah gaddi expérience uji men expertise uji men ballodiri e bénéficiaire uji ɗi bénéficiaire uji ɗi ko guure ɗe c'est les cellules guila nden hankkadi min dañi wuuro foof adda créé cellule mum wona adhère min mbaɗira ɗum financé tan ko rokkude ɗum des carte de membre min mbaɗanma imprimé 100 carte de membre jeeya sa dañi 500 000 ko ɗum woni komin dokkuma yawaɗe caisse minen aydara min namnaki ɗum ko an jeeyi tan puɗɗorɗa golle itta hen noon min mbaɗata exigé mbaɗa hen enregistré GIE o mbaɗa daña hen GPF ewa kadi joɓa hen kadi pour dañde business plan ko heddi han kadi min gaccuma continue golle e komin mbaɗa orientation ngaji noon ko ɗum waɗi noon chaque année so min mbaɗi forum min nodda waɓen ONFP ANPEJ en hikka ko ANPEJ ari machallah kadi min dañi hande nanodirde e dañde convention mo ganduɗa o
eɓe mbaɗa suivre les 120 cellules hande taw moni foof ene tawe e wuuro mum waɗane formation par ce que formation mumin mbaɗi e 72 heures ɓennuɗo ko hunde musde e 5 jours avant et 5 jours après e yimɓe hewɓe gonɗa ɗo gotel ene ñaama ene jara te kadi ha joni min ngala balle banggue goɗɗo ko minen tan guitta ɗum e poche uji amen ko gueɗe ɗe ganduɗa wona beɓɗe wona beɓɗe kono hankkadi kam machallah amin jetta Harouna Balde amin jetta aussi Tamsir Faye DG ANPEJ e ONFP kadi amin jetta directeur Soumaré machallah jabɓiɓe min daari vraiment pour wallodirde amen e golle ɗe min goni e wadde ɗe wadde sen paamiɓe en koye partenaire uji jeeya koye partenaire uji jeeya beele kadi won partenaire uji joguiɗa banggue Canada to banggue Canada o min dañi partenaire uji ɗi ganduɗa ɗi noon ballatama tan e démarrage koma expansion yonta ma gara ma jañña ma wooda ko mbaɗɗa ko ɗum saabi kadi min guitti koye koyamen min mbaɗi construire centre woni momin inniri maison de développement communautaire toto walalde des jeunes et des femmes de l'île à Morphil e ɗum min mbaɗi ɗum inauguré ko le 8 janvier toto walalde e toto walalde min mbaɗi kadi inauguré ɗum ɗo ferme agricole anti diabète ɗum ne ko Siwri Thiamɓe toon ne ko wuuro babam ko toon joguimi leydi ko toon min mbaɗoyi ferme agricole o pour wawa wadde approvisionné centre baɗaɗo walalde o nde wonno centre o min nanni hen gueɗe kewɗe ko centre d' excellence min mbaɗa ɗon ko fati entrepreneuriat leadership féminin bonne gouvernance no komin dañata to ko e famɗude kala hen komin paami tan min jiiɗata ko artude gani min mbatta ɗum e pular min ballodira ɗum e ɓemin pijjunoɓe ɓemin pijjunoɓe wadde machallah so tawi en paami fedde nde wonko fuɗɗi wadde e nder walalde wonko nde fuɗɗi wadde kadi e nder Siwri wonko nde fuɗɗi wadde e nder Fuuta kala ila Morphil beele kadi eɗen mbawi andude holɗum projet ji ɗi fatamata gay jogini fuutankoɓe taw ɗin cuwataw waɗede wonko fuɗɗa waɗede kono holko heddi ko ganduɗa ɗa anni wadde taw suwata waɗede aɗa andi kamɓe mbiyata jangguinde neɗɗo no awirte ɓuri rokkude ɗum liigu subaka foof min komi almudo Mamadou Samba Diop Murtuɗo paix à son âme ewa nde o jangguinta min kanko waɗanimi formé kanko hokkimi bac e pular kanko Mamadou Samba Diop Murtuɗo o wi so tawi a ñaldi e neɗɗo guila subaka ha hiiri o wawani te o wawano windude inde makko te a woppima o windani inde makko a waɗani liggey ma gonga kanko wiyata bujade woni bujade ko ñalda e humam binne mo wawa windude inde mum ñalda e makko jooɗoɗoɗa e makko o winda inde makko minen ko ɗum woni komin jangguina guila e gadane ko ɗum woni bujade temps dabɓo momin mbadde e neɗɗo foof min jiɗata ko taw wonko ɗum jibinta woda ko goppuɗon ɗo e woda komin ɗacci ɗon toujours min mbaɗat ɗon tan wodat tan komin gacci ɗon donc so tawi fedde yaaji kono wona 120 cellules créama 89 koye département de Podor 21 e Matam ha Linguére Kanel événement passé oɗo ɓen foof gari malgré hawri koye jour mo ganduɗa ko campagne ne udditi kono machallah yimɓeɓe gari nuritima e doole donc ɗum ɗon hollirta ko komin mbaɗata ko ene jibina non seulement bénéficiaire uji ɗi woni ɓurnoɓe tan sarade par ce que komin jiiɗi ko yimɓeɓe ɓuura wonde formel aɗa andi hewɓe hen liggorno tan koye informel o minen fof ko hen min jeeyno minen ɗo haade min yaade min jahatno ɗo koye dugge ɗe min jeeya aɗa yaaha école aɗa jangga kono aɗa wadde hen ko ɗum woni tan wonde entrepreneur minen entrepreneuriat men walla leadership amen mbiɗa wawi wiide min ko don ko fuɗɗi ko guila e base o ko dokke e heddi noon hankkadi a yahara aɗa mawna aɗa ƴeewa jamanu o no yarata ni aɗa yaade muɗum aɗa ñanta ɗum jaaha janggoya université ko nawimi toon ko pour mi dañe gestion entreprise donc haadayam yaade université nde udditumi bitik nde janggoymi ko wonde spécialiste en démarrage entreprise donc min gandi ko faati e golle ɗowde golle ko wona ɗum ko hande aɗa wawi yiide neɗɗo ɓuurma diplôme aji kewɗi taw aɗa wawa ligginde ɗum ko ɗum woni wonde leadership ko ɗum woni wonde entrepreneur gonga e a jogoto vision ma jogonoɗa ɗum programme ƴeewa mo ganduɗa o diplôme aji jogui ɗini ala kono an aɗa wawi liggindemo ɗaw gonga e kanko ne wooda banggue ɗum woni ko wiyete ko pinal e jangde jinda voilà donc ko ɗum ɗon woni minen
golle amen donc komin garata wadde saha fo e Fouta ko enen nafa bénéficiaire uji ɗi mais kadi wonko wallita hay hande leader uji gonɗi gaaɗi nde tawno ene heewi ɗo leader uji jooɗi tawa ni ene jogui moyen mais tawa gummanaki wadde exécuté ngala peejo holno mbaɗata wonde ko mbaɗi joni noon minen min garda e peeje amen min gara tan min mbaɗano cide mbaɗata ni tan min guddina ɗo tan e weedu somin jeehi kamɓe ɓurɗo min ɗum wawde kamɓe gollidde mawɗi ɗi ɓe jalta tawa eɓe jogui kalisaji mabɓe ɓe mbaɗa hen kono peeje ɗe déjà min kolliɓe donc komin mbaɗata e guure ɗe ko kamɓe leader uji ɗi ene mbatti hen hakkille ɗum waɗi hankkadi kadi minenne kala leader battuɗo e amen hakkille a wattat finde law a wattat finde law koy par ce que minen ko ɗum woni komin janggi min ngala hay responsabilité goto banggue laamu min tottaka haydara to batte laamu min jogui koye poche uji amen min jogui ko peeje amen pour no balluɗon ɓiɓɓe fuutankoɓe gaddi minen pour wadde contribuer e développement solide et durable Sénégal particulièrement Fouta meɗen Seydi Gaye machallah yewtere nde waɗi fayida kadi mboɗo andi bandiraɓe keeɓi hen gartam kono ko dokkuno ɗen o hojomuji kuuɓi konngol ma mbayni garen gudden yewtere nde ha saaha goto eyyi ko weltanade Sénégal tout d'abord ɓerɗe ɗe ne beeli e oɗo saaha par ce que en jii yimɓeɓe foof gaari autour de l' essentiel donc ɗum ɗon ko hunde wande fayida te développement wawi wadde tan ko e jaam la paix c'est très important jaam ɓuuri Hammadi kamɓe mbiyata wallay go ɓuuri Samba ɓuuri Demba yo yimɓeɓe liggo e jaam liggo e deejal machallah so yimɓe dañi e nder leydi président mbaɗono Macky Sall e needi mum e vision muɗum ko hunde nde ganduɗa yimɓe ne poti profitde hen so yimɓe dañi gabdi galle wandi ni gabdi leydi mbani ni on jii oɗo coupe ko fadereno duuɓi ko joni Allah addi koye makko kadi daña mbasiytomi noon wonduɓe makko ɓe ko ballamo nde tawno ene heewi hande ɓe o hooli o rokki responsabilité ji tawi ballanimo gonan ɗon ko koye mumen hakkude guirotoɗo hen ene ƴeewa janggo e piirowo hono mumen en sababu nde doole ɗe rokka hande nde tawno ko heewi e gouvernement doole ko Allah jeeyi Allah noon ko kañum kadi luɓori lamɓe ɓe donc so lamɗo hoolimama tottima responsabilité hoto fiiru ɗum miskineɓe min je suis la voix des sans voix je suis la voix des plus démunis te ɗum koko fuɗɗi gila mbeɗe jangga école ene heewi ɗo ganduɗa mi artitta e sakkosam mi gonmi école primaire ene heewi mi artitta e sakkosam mi haɓete lawol sakkosam artire après te ala hen foof ko ganduɗa koye yam fuɗɗi ko haare janano joni noon inégalité sociale o ene mawni e Sénégal ene yaaji jaayi doole ene heewi e Sénégal yoɓe ɗaccu ɗum ɓe mballa président Macky Sall leydi ndi liggue opposant ji ɗi kadi gara kañum enne gadda contribution men nde wonno neɗɗo wawi wiide tan tout le temps aɗa wona tan opposé hay ko moƴƴi opposant so tawi wonko waɗa ko feewi ar mbiya feewi janta hen so wonko waɗa ko fewani on ca kono hono no golle ɗe jarata ni ene manki ko wona ɗum kadi e nder Sénégal hande probléme lenteur administrative ene addi probléme e nder ministére uji ɗi e direction ngaji ɗi yoɓe mbattu hen hakkille président wi ko first track yoɓe toppira ɗum ɓe mbatta hen hakkille dossier ji nana terena te ɗum ɗo ko objectif et les années passent e ko jomum yiiɗi wadde ko e vision mum o ɓeɗo ɓe o ɓattiɓe mo ene poti darade mballa mo mere ɗum ene yaara no foti yaarude Allah jarama a jarama mbeɗa yetta noon joom gallam jaɓɗo hokkudemi arde ɗo henne machallah e Sénégal mbeɗa waɗa ɗeɗo golle monsieur Sarr kamɓe mbiyata derrière sa grande dame ya un grand Tom machallah donc mbeɗa yetta monsieur Sarr e opportunité mo rokkimi hande e yaade ne waɗa développement solide et durable Sénégal merci Allah jarama a jarama Seydi Gaye wadde no mbiɗen ni ko mbarude ndewri tigui e nder Fouta eɗen ñaago Allah tan nde Allah hebbinta rewɓe waɓe makko e nder Fouta tawno ɗon gandi kala ganduɗo Sali Diary kadi ne andi kaɓantoɗo ndimago rewɓe ko ɗum tagui
nde garɗen ɗo e Pindi TV ala ko miiji ɗon sona debbo Africa par ce que eɗen jiiɗi tan ko émission mo ganduɗa spécial pour rewɓe pour hollide kadi ko rewɓe goni par ce que eɗen gandi tawi rewɓe ne mbanno baissé les bras hanki hande rewɓe tigui jambreɓe tigui dariɓe ɓe ganduɗa padani haydara e gorko kadi dariɓe walloɓe rewɓe ballora kadi worɓe no goodi ɗum noon noon Fatimata Gaye madame Sarr en beltanimama a jarama a weltanama kadi eɗen gandi ko yewtere ma nde waɗi fayide kadi ma bandiraɓe heeɓe hen gartam kadi balle ɗe ballata fuurankoɓeɓe e darde nde darɗa ɗo guila e leydi ndi ha e Canada eɓe ñaago Allah tan balle juutɗe e battane moƴƴe nde Allah yettinde fandare ha ɓiɓe fuurankoɓe foof jeeyi hen koye mumen minenne min jetti Allah min jetti on woni no mbiten ni so tawi en jooɗima ɗo en kaali en yiye ɗo jooɗo e plateau ji kono en gandu keno ɓuuri famɗude e jogade golle ɗe golle ɓurde tidde ɗe jogui ɗum ko caméraman uji e technicien uji ɗi en jarnima bandiraɗo gorko Thiatou Walo kanko jogui en kabirɗe en wonde e Thiombane en jarnima kamɓe kala technicien uji ɗi eɗen mbiya kadi kala ko feewi yewtere nde ko Allah subahanahu wa taala ko ngakken fof ko enen kono wonani ko ɓurano meɗen en calmini noon en juurima belle-sœur meɗen mo ganduɗa kadi ko une femme forte Adja Ndaw ha to États-Unis d'Amérique o salminama o juurama en mbiyama jaam moƴƴere kissal Allah men yo Allah waɗan en jaam so ko plena ani mon mon rewɓe Africa